musidɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wuliyasa suwayna melga mali melga mauritanie guidi maha tigina seno wali kon waktu yoni ha to sewnde eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ɓuuri mantinade subaka hande o ousmane sonko tijjanoɗo to tribunal mo dakar wonno taki omo tawe toon to ziguinchor to leydi mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi mouhammed wul abdullah aziz dariɗo yeeso tribunal subaka hande o tumede dossier ji ko fate banggue mbuñaari wo holliti ngaalu makko ngu kala ala ɗo itti ɗum so wona caggal leydi mauritanie to leydi mali wuro wiyetengo bafrara ne tawe e nder diwan mo sewnde ko jango waɗi toon poste doñeɓe walla mbiyen poste dadiɓe ɓe hinde faggudu koninkoɓe faggudu koninke goto wasi en fittano mum poste duppama werla goto dañi nawede hen to leydi guine konakiri jaydiyankoɓe hewɓe hande ko hollirɓe metti mumen hofgo juuɗe ñalawma hande e janggo kala ɗum jeeyi sababu ko caggal nde laamu ngu holliri ma ustu jaydeli en ligne to burkina faso armée leydi ndi holliti yaltini dingiral haare ken tolno e sappo e tumaɗe taw koye saɓɓitiɓe lawol kaya faadi doori ɗum koye wallitiɓe ɓen koninkoɓe leydi kolliti ɗum kabruji men mano en ha to côte d'ivoire nigéria ma jaaha to cameroun afrique du sud soudan ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki samba jooma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki samba joom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune
mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wone so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wonema ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewo ugoyo waɗirte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakshodne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko mi hirnana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sy ene andina dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala hande o omo tawe to noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie to lamorgo leydi Mauritanie so tawi ari ha to préfecture mo 6e jama goto miro ko olo sa yewti jama o a wiiri jungo manano galle ɗimmo ene ɗon étage guiri ne waɗi ɗon tableau ji ɗiɗi ene winda grande guérisseur international docteur Djiby Sy ganda yettima docteur Djiby Sy safriyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis neem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala kono ne kadi joguiɗo asma ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje donkuɗo ɓesnude caɗele goragu cimmiɗo ha huuɗo bonko ko naati ƴiƴam mum walla ni gonduɗo e rafiji seyɗani kala docteur Djiby Sy holliti ene jogui leɗɗe bittade bawɗe ittude kala muɗuma docteur Djiby Sy ene andina dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe e ko taari ɗum kala ha tenti to Dakar Kermassar base makko gonɗo toona woni toona ko musidɗo makko ceerno Ly ha hande ne golla kono ne kadi tokkidira base makko gonɗo ɗona ha ɗo henna ene golla sa yiiɗi jokkodirde tonggode docteur Djiby Sy koni henna sifori so tawi ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222
34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 walla so tonggode makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp 00221 77 244 92 81 walla tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe taweteɓe to Mauritanie docteur Djiby Sow e jeese moɗona kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase tati duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nate mon bosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba jayinde mon weltare TV kabruji mon ɗemngal pulaar ene artana moɗon dossier hakkunde Adji Sarr kame Ousmane Sonko mo ganduɗa hande ene dañi duuɓi ɗiɗi kala kayde micca ko fitinaji kewi wadde so tawi kay wonani seppoji ko duppude wargoji ƴiƴam gaɗe e nangle fof ene yaltay oɗo henna dossier mo ganduɗa gonɗo to tribunal mo Dakar ɗaminoma hande ma Ousmane Sonko iwton to Ziguinchor ko jengi ko kala hanki ngam tawtorede Dakar beele wawa nottade oɗo henna procès hande baɗɗo ton to Dakar baɗɗo ton to tribunal mo Dakar kono Ousmane Sonko yiyaka toon avocat ji makko noon gari toon e teskede garangal toon Abdullaahi Saar en wonde avocat ji muɗuma kono ne kadi Ndeye Khady Ndiaye joom salon on ɗo gueɗe ɗe kala ndewno ɓennuno kala on ne kadi ari toon ne arde avocat muɗuma ko wona ɗum ko capitaine Touré gendarmerie gadinoɗo jogade ɗin dossier ji ko fate banggue on losko ha ciiti golle mum kañumne ari toon ko wala ɗum ko tribunal ngal ɓeydinoma nden kay kisal hewɓe naatino kono kande ɓe naati nde hakkude avocat ji Ousmane Sonko kame avocat ji Adji Sarr dañi wadde pelɓodiral seeɗa to banggue haala seeɗa caggal muɗum noon nde yeehi ha wonande kamɓe kala ɓe ketta nde moni kala haalata ko wayno wonande Adji Sarr dañi namdede ko fate banggue reedu ndu joguino ndu ko wona ɗum ko noon kanko ɗo henna biyeteɗo Ndeye Khady Ndiaye debbo cewiɗo reedu woɗɗoyndu no feewi caggal nde avocat makko ñaagui ñawowo nde ñawore nde dirtinte hawo jibina ɗo e août walla ni ɗo e septembre kono ne kadi hojjiyankoɓe Ousmane Sonko kañumene ɗaɓɓirino nde ñawore nde dirtinte haaɓe mbawa heblade ɓe keɓano kadi oɗo henna dossier ko wawno hen wonde kala kanko ñawowo dartinino ñawore nde kene wona mintaji sappo caggal o hollitino ndeɗo henna ñawore hande wona dartotode ko nden noon kamɓe ɓen avocat ji Ousmane Sonko kamene wonde Khady Ndeye Khady kamɓe kala ɓe jalti salo ɓe ɗacciri noon ñawore nde ɗo ɗo mbaɗeten kabruji ɗi koye waktu tisubar en additi no fewi wona e waktu takkusana koye waktu tisubar hedde 4 heures ɗum noon en keɓani taw ko laaɓiɗo noon ñawore nde gasoyi ko way wonde kala humpoyta moɗon ko wona ɗum ko noon keddorɗen koye ndeɗon ñawore Ousmane Sonko Adji Sarr ma en jaa haton to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe ma dañ ko habrani men seeɗa ko fini ton to Ziguinchor Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulahi Saar salmintama e dennagal hetto weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hande de wonno projet hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr gila subaka noon so on ji on leeli wadde kabaruji ko ha keɓen hen e correspondant ji min ko kumpiti en ina wayno circulation o kam nana doga kadi caɗele mbaɗani ɗo hôpital laapeɗo eɗen gandi ɗon e galle Ousmane Sonko 40 métre ina wayno sukaɓe garino ɗon e subaka he 8 heures ha 9 heures eɓe goni ɗo ɓe kuccite e police ji ɗi eɓe jogui mbokkoje eɓe mbokkaɓe kono noon police ji ɗi jabaki yihaɓe kampi ɓe jeehi ina wayno joni noon koɓe nani projet o puusama ɗum waɗi joni kamɓe de ha joni hay hunde dillani so wona jaam e cellal so en garti ɗo e Bofa Bayote eɗen gandi holko kewno reni Kappen Bassen
o ko journaliste e Oumar Ampul Badji Bodia ɓeɗo nan ɗo coka ɗo escale ɗo e nder Ziguinchor kamɓe de ɓe kolliti ɓe ñamata ɓe jarata guere balɗe tati holɗum ñawore mabɓe ina wonno fonno wonde ñande 15 lewru juillet joni noon puusama ɓe ganda ɓe mbi kamɓe ɗe ɓe ñamata ɓe jarata Victorine ndeyi eɗen gandi kanko de woni maire Niaguis o holliti yimɓeɓe kolliti kanko de Ousmane Sonko won ko wimo ina waɗimo accusé gueɗe kewɗe fewte batte mbuñaari to haalis kanko woni ministére des microfinance ina haale makko kadi gueɗe ɗe peewani ina wayno holli wi kadi ko jinowo ɗum ɗo fof o holliti kanko oɗo Victorine dey kanko dey omo muuli Allah e Ousmane Sonko o wona omo jabodira e muɗum yo tinno woppamo eɗen gandi ceerno bokum ne heeɓi hen gueɗal mum fewde e makko ala ko heddani ceerno bokum joni noon kamɓe ñaguisnaɓe darima ɓe mbi Ousmane Sonko yo ittu hunde ko mum tan e Victorine dey oɗo ko maire mabɓe ala caɗele ala hay hunde ko yahata omo holla o ñaami ga kaalisaji o waɗi naggam kamɓe noon kala ko Ousmane Sonko yiɗi eɓe jiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon ɗum waɗi ko kewi ga henna e département Niaguis ɗum noon ɓe kolliti kamɓe fof sunare mabɓe e kaaɗo haala ko waɗi oɗo Victorine dey e konguɗi bonɗi fewde e batte ne jogui kañum ko jinowo jamma e ñalawma ɗum noon ina muusiɓe kamɓe fof ɓe kolliti mette mabɓe fewde konngol Ousmane Sonko Weltar TV musidman Ahmed Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalto walde jaam Amadou Isaga Keɓe firti tan ko hande o taw leydi ndi kala ene deeƴi ala kala ɗo tina so wona pelɓodiral so wona seeɗa to Castor tinama toon pelɓodiral cetta hakkude dadiɓe kamɓe ɓen sukaɓe yaltunoɓe kono anda ka ɓen holko yaltinno ɗumen teskede noon Dakar ne deeƴi no fewi ɗon ɗo gouverneur de Dakar haɗi kala ken wiye moto mo ponoje tati ha e ɗiɗi kala dogde ñalawma hande o tugganma 6 heures ha fayanma minuit ɗum kala ko yidde tambade nden ka e kisal ha yimɓeɓe gona e jaam kame kisal kala keddoɗen ha joni koye nder leydi ndi Sénégal mawɗo leydi Sénégal yiddemo ko fate banggue ceeltol walla mbiyen ciiltol wonande bande filawoje taweteɗe takkomaje kadɗe ɗe Dakar taw kadi koto corniche ko wayno Gaddaya Guédiawaye Yeumbeul Nord Malika Tivaouane Peulh ɗiɗo hen nokkuji kala kene tolno e temedde 86 hectare mo ganduɗa hande o koko jogori nadde jimadi laamu leydi ndi beele ɓuura tambade nden kay kisal gam teskede ɗo saaha ɗi nokkuji kala goni koye gasde ha laaɓa koye Sénégal keddotoɗen gartaten koye kabaru jaltunoɗo Walf TV Walf Fadjiri ñaguima yafuya faade heeɗiyankoɓe mum kala ñaguima yafuya faade kabaru moɓe tollirno on kabaru noon ko wiyede Salif Sadio gardiɗo Robel mo MFDC yalti aduna kono hollirede ɗum wodani caggal nde ɓattiɓe on ko ɓuuri yawde kolliti ɗeɗon gueɗe gona gueɗe goɗɗe ɗum jeeyi sababu noon e nder bindol ngol ɓe jaltine jayde mabɓe ngol lawola ene gasa jumre mawde woni hen ɓe ñagui hen yafuya noon ɗeɗo hen gueɗe mbasata wattude on holliti ene wuuri ene selli to ene kadi ene hissi jahaten ko toon to Kaolack marché central mo Kaolack kikiɗe hanki o kañum sumi cummusɗo no fewi kene tolno ene qime 75 millions ko préje franc CFA woni ko sumi hen jeeyi sababu noon koye kanka yeri goto ɗon de soudeur métallique goto arno ne fewna bafal ko ɗum jeeyi sababu nguɗen cum hayso tawi woni sapeur pompier yaawi nottade ɗeɗon gueɗe keddotoɗen koye sarɗiyankoɓe ɗiɗo woni sarɗiyanke Massata Samb kame Mamadou Nia hanki ɗaɓɓirinoɓe hakkude mabɓe avocat mabɓe to banggue juge beele ɓe ɗaccite taw koye dow sarɗi ɗum latanoki hen haydara ko wona ɗum ko noon ñawore mabɓe dirtinama taw ko ñawore nodditande dirtinama ha 19 lewru fandu toon to tribunal mo Dakar ko wona ɗum ko noon gartaten koye frappe France dégage ɓe kolliti nayo yimɓe mabɓe kañumen nawa hanki taw kadi woni koɓe gandano nawɓe ɓen ɓe kolliti ko joomen doole tan ɓutte gaari castiɓe ɗon nawiɓe en jogui armeji kono ɗum ko police surètement urbain ɓen nawiɓe hen noon ɓurɗo mantinade ko Daouda Gueye to Pikine kam jogui konngol woni communication frappe France dégage ne wonde Moustapha Dioba kame Djili Cissé Papa Mamadou
koli papa modi koli jeebo ko woni jogɗo haaltoy ɗum ɗon ɓe gonno e batu maɓɓe kono en keɓani ko laaɓi taw ko jeyno oɗon sabbabo Fadilou Keita taw ganduɗa ko coordinateur ko fate banggue jilloji Ousmane Sonko ko minira on ma daro yeeso juge capan tati nduɗo hen lewru taw ganduɗa koye windande mum Facebook nde haalno ko fate banggue ɓeena konin koɓe ɗiɗo ɓe hinde gendarmerie majjinoɓe gila noon 9 décembre 2022 mo waɗa e mandat makko dépôt ko wayno wonande Didier Badji kame Fulbert Sambo koye kan haala o yaltinno hawo takki hen laamu leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon ñawore makko ma jogoro latoyade capan tati nduɗo hen lewru sengi wi to leydi Sénégal to leydi Gambie hanke sawtowol musidɗo men kodenen Abouba o artino hen sumgoji bannoɗi toon ñande aset jawtuɗo taw ko sumgoji local ɗin sumgoji noon landa Adama Baro e yaade mum mbasi gure kele mawɗe no fewi oɗo saaha ɗen gure naati e juuɗe landaji lundo ene tindina tan oɗo saaha Adama Baro kewendi mum koko ɗeɓi ustade no fewi e ndeka leydi ndi leydi Gambie sen gewi toon koto leydi Mauritanie paɗen to leydi Mauritanie Mouhamed Wul Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie hanki e hande darima yeeso tribunal mo Nouakchott yeeso juge hakkude mum e procureur dañi tigui namde kewɗe no fewi ɗe namde ɗe o namda koko fate banggue merci commission taw ganduɗa ko cetal darnuno ɗum ko goto e sukaɓe makko biyeteɗo Amadou Abdel Aziz basloɗo fittano mum e accident 2016 taw koye oto to Mauritanie o holliti ngal cetal ala kala ko findiri e ngaalu makko e ɗum ɗon ala kala ko findiri ngaalu leydi ndi e ngal ɗon cetal ala kala ko nattodiri hen warte yañade ni usine ni entreprise kanko Mouhamed Wul Abdelaziz ala kala ko jogui hen namdal ko fate banggue 110 million ko pleji ugguya kidɗe ɗe taw nanna koye merci commission o holliti ɗum koye tindi tan haaɗi kono ala kala ko yetti e ko fati banggue on fannu mo yimɓeɓe joofi kono kadi kanko Mouhamed Wul Abdel Aziz wo arte yañade ngaalu makko nguɗo hen ngu o jogui o dañi ɗum koye campagne uji électoral kalde waɗi omo heeɓa balle mawɗe no fewi walliddemo ko hen ngaalu ngu yalti ko wona ɗum ko kame kadoji giwɗi e caggal leydi kala ɗum jeeyi sababu kanko ngaalu makko findirani haydara e ko joofa ko ɗo saaha wo holliti ko takkere tan nde wo takka kanko noon oɗo saaha hay goto o rewani ñamade so wona dewmo ñamade jeeyi sababu o yañi hen ñalawma hande o noon ɗo kalaten wo gaynani taw hujjodirde wonande on namdotoɗomo e ɗiɗon fannuji ma en gartoye oɗon kabaru leydi Mauritanie wasi koninke mum goto mo hinde militaire o wasi fittano makko toon to RCA woni Centrafrique kankon biyeteɗo Attul Amar taw kadi ganduɗa fittano makko o wasi ɗum koye rafi dabɓo no fewi kankon chargea wona haydara goɗɗum koye rafi wonande armée leydi ndi ɗon e nelde duwaw koreji makko kala kankon koninke baso fittano makko toon to RCA woni Centrafrique Mohamed Cheikh Al Qazwani hoorejo leydi ndi bannoɗo jillu mum gila tan 19 nduɗo hen lewru yano ko toon to Jidda ngam tawtorede jonde taw kadi ganduɗa ko Ligue Arabe nden jonde noon gasi ha laaɓi kanko Mouhamed kanko ɗo hen Mouhamed Cheikh Al Qazwani jaafoɗon wo arti e gendi makko ɗum ko hanki o to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie jaagoɗɗo ñawoje gendi leydi Mauritanie o holliti ɓe geggini wonande dumbaɓe taw koye fannu ceɓɓitogol ko wayno terrorisme en innirteɓe salafiste en nawa to kaso Ambek toon nawa kamɓe noon ɗum kamɓe noon ko maɓe gonno gas en jeenayi hen goto ko debbo ko wona ɗum ko noon ko caggal wonande ngakkugol nden kay kisal ha nayo ɓocciti jooɓi pittali renoɓe ɗiɗo ɗon kaso mo central ha fittande gendarme goto yoɓa hen wonande to banggue chamiɗo pellodiral ngal wannoto ko caggal mum miijoji gaari ngam ɓeydude nden ka e kisala landaji jeeɗiɗi lundo hanki kolliti jonnani hay seeɗa ndiɗo hen jencuɗi yaltudi ten kadi no jencudi ndi yaltiri ni ala hen kala ko feewi ala hen kala ko rewi laawol ɓe erima noon jonde ko ɓuuri yawde
ngam bele odo saha kaldigal dañi ko fate bange fannu wonande ɗiɗo henna sumgoji no jarno ni ala hen kala koɓe jonni ala hen kala ko rewi lawola sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali ko jango jogitiɓe armeji nottortoɓe jihadiste en worɓe jomen fitilaji sanga futuro kañumen jani to wuro wiyetego bafrare noon waɗɗani Mahmouda waɗɗani sewnde Mahmoud noon tollodiri koye Mauritanie Almaliya ken wona 50 kilométre komi Mahmoud ko toon nguɗon jango waɗi e poste douane woni ɓen koninkoɓe faggudu koninke goto faggudu goto taw kadi ko ɗowannoɗo e guinol golle ɗe ko on wasi en fitta ɗum oto mum kadi ɓe mbawi nawde hen oto muɗum ko wona ɗum ko noon ɓe duppi oɗon poste ha wonti ndondi ko ay wonde kala so en keɓoyi goto e jeeyaɓe toon to bafrare ma artan men ko fade banggue nden kay kisal diwan o saaha teskede jangoji ne ngara toon e kala saaha ɗum ko caggal jangu wannogu yontere yawtunde toon to melga Mali oɗo saaha ko toon to bafrare mbete finoɓe toon ɓe oɗo saaha ɓe jogui nden kay kisal walla ala ko kulhuli mbete kamɓe koye mabɓe aɓe kulɓine walla ala ɗiɗo hen jangoji kaaɗi tan koye ɓen dadiɓe taweteɓe diwan o mbete jangoji ɗi waɗata ɗum ko ɓen wiyeteɓe ko jihadiste en walla ala ko woɗɓe cotti hen ma en keɓoy hen goto jeeyaɗo toon to bafrare biteɗo Sada Ba ma en garto e makko so en keɓoyimo oɗo saaha o ala e ɓoggol he to leydi Mali keddotoɗen ha joni catal tombitigal guura winde catal tombitigal guura windere nde waɗi caggal nde yurniti caɗele teskaɗe toon to leydi Mali ko wayno heege catal bitegal paama e ballodiral ngalu leydi Brésil ko ɓe mbaɗi gouvernement Brésil ko ɓe mbaɗi financé ɗeɗon koppareje kene tolno e 350 wonande foyre e nder région mo Kulikoro hanki heeɓi balle mawɗe no feewi kene wona ujunnaji ɗiɗi e 280 neɗɗo wawi heɓde kene tolno moni kala heeɓi kene tolno e ujunnaji 800 beele kam wawa sodde gawri maaro e gueɗe guura seeɗa wawa satinde caɗele teskaɗe no feewi projet ko fate banggue nouvelle constitution leydi ndi pelle kewɗe kene tolno e 500 association kamɓe pelle nattodirɗe mbaɗi batu men mawɗo no feewi on meeting noon ɓe mbaɗi ɗum koto hôtel de l'amitié mo Bamako e tawtorede halifaɓe diine kame aada kala halifaɓe diine woni Sharif Ousmane Madani Haydara e notaniɓe Sharif Nioro mo Haydara kene wona 70 chef de quartier e nder Bamako e hoore mum 700 e 49 disnodirteɓe e nder Bamako kala mbawi tawtorede ɗum nan ko yurnitade ko fate banggue nouvelle constitution leydi ndi e yuɓɓinde moƴƴere wonande référendum tijjaɗo 18 lewru fandu finoɓe to Keñeba ne tawe e nder région mo Kaya kañumenne kolliti metti mumen ken tolno hande lebbi 5 ngala kuura tene kadi kamɓe kay elle tan koɓe ruttitiɓe jamanuji ɓennuɗi no feewi ɗi ganduɗa ɓe coynota ko ni kala ken wiye kuura ne woori wonande mouvement moɓe inniri Keñeba kuura e gardugol Ibrahima Traoré ɓe erima colonel Assimi Goïta kamɓe de ɓe jeeya koye nder leydi ndi o saaha kam kene tolno e lebbi 5 ala kalɗo ɓe coyni foyre Haydara kene wiye kuura ɗen noon arti hen jagorɗo wonande tambiɗo ko fade banggue pétrole Saydou Lamine Traoré wayre yaññade ko fade banggue caɗele teskaɗe kono ɗo saaha holliti laamu leydi ndi waɗi hen peeje mawɗe no feewi beele wawde ƴellidde kuɓɓam e nder leydi ndi wo holliti guila 2010 hitande ujunaje 10 ngol woni go Mali yettoyade 30 ha 45 milliards ko préje franc CFA ngam ƴellidde kuɓɓam e nder leydi muɗɗoma sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena Guinée Conakry catal jaydiyankoɓe ngal leydi ndi kala guila hanki faade hande janggo kala maɓe kollir mette mabɓe mawɗe no feewi faade laamu leydi Guinée ɗum ko caggal jagorɗo télécommunication woni Ousmane Gawla Diallo nde holliti walla nde jayideli en ligne ɗi kewɗi hen ko gustateɗi ɗum noon hewɓe hen kolliti hen metti mumen mawɗe no feewi ɓe kolliti ɗum wawata latade kono kadi ñalawma hande o ma won ñalawma hay kabaru goto
hokkirtake to bange gouvernement hay kabaru goto ɓe jaltinta ɗum e nder leydi ndi kala ngam hollirde wonande mette mabɓe faade e laamu colonel Assimi Goïta ko wona ɗum ko noon cattal darningal fodde haqqe innama aade o zd hasa ɓenne kadi erima colonel Mamadou Doumbouya nde umminta kaldigal gonɗugal ngal ne rokka ɓiɓɓe leydi ndi wonde e jaama ha tenti kadi wonande ɓen jaydiyankoɓe ne rokkete fodde mumen kamɓe ɓen seppoɓe kala nde moni kala rokkete fodde mum e nder leydi ndi ha timma wasa wadde oɗo hen hiiɗo kiiɗaɗo taw kadi hiiɗi ɗum ko ɓen fonnoɓe rokkede fodde mumen ene kiiɗa nden fodde ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha leydi ndi kaldigal ngal hoorejo jagoɗo leydi ndi ummini wawata laatade to Guinée oɗo saaha tekkere ne luuɓa no feewi hakkude ɓeɗo hen koninkoɓe ɗiɗo sehilaɓe arduɓe elefol laamu woni on colonel Mamadou Doumbouya kamon mbiyeteɗo Sadiba Coulibaly on wonno chef d' état majeur général armée gendi ɗi on wo itti ɗum o waɗi ɗon Aboubacry Sidiki Camara caggal muɗum noon oɗo saaha herƴo mawɗo ene hakkude mabɓe sen giwi to leydi Guinée paɗen koto Burkina Faso armée leydi ndi holliti kene tolno e sappo taw ko seɓɓitiɓe ko ɓen goni pittali men gitta koye jangu ngo ɓen jinno wadde taw kadi ganduɗa ngun jangu ɓe jinno wadde ɗum koye lawol hakkude kaya kame doori taw kadi ganduɗa koye nden ka wonande koninkoɓe leydi ɓe hinde gendarmerie e wonde groupe fedde yarlitiɓe wallidiɓe armée leydi ndi gam tambade nden kay kisal nogas ɗiɗi mai ɗum ko hanki wonno gendarme goto wasi en fittanu mum ɗiɗo gañi hen sappo taw ko ɓen joguitiɓe armée ji no wadde ngoɗon jango kañumen ne mbasi hen pittal mum motoji mabɓe kewɗi tettama hen to Burkina Faso sappo e joyo jamburu pittali mumen guitta e jangu musgu wangu ɗum ko hecci hanki o kikiɗe ngun jangu waɗi ko nokku wiyeteɗo commune nanga noon waɗɗani leydi Togo no feewi hewɓe finoɓe toon e rima nden ka e kisal nde ɓeydete e nder ɓalli mumen to Soudan caggal sifande wande hecci hanki toon to Jidda Arabie Saoudite nde ɓe joƴƴinta armée kene tolno yontere ko hanki fonno nadde ngal kuulal hay goto woto fellu hay goto woto war hay goto kono elle ma wi nden sifande nde rewi ko dow wonti ko koyɗola hanki ko piyanɗe ɓutte ñalli fellodiret to Khartouma ha punde rooki moni kala ne jogui fetel mum ne fella elle wayi kono koɓe nanani loni erima nde ɓe mbawata addude jaam e nder ɓerɗe gendi leydi ndi kala to leydi Côte d'Ivoire paɗena wasdemo jeeyede e sumgoji local tijjaɗi kanko on Laurent Gbagbo inde makko wasde wonde liste électorale o waɗa saaha noon mo ɓattiti no feewi kanko gadiɗo PPACI o saaha porte parole parti PDCI mo ari Konabe je hollitiɓe kalde Laurent Gbagbo ene gaso saaha ɗi landaji ɗiɗi maɗi ɓattodir beele dañje doole e sembe wonande sumgoji tijjaɗi ñande ɗiɗi lewru septembre ko wona ɗum ko noon avocat makko kanko on Laurent Gbagbo woni biyeteɗo Habiba Touré wo holliti ɗum ɗo hen wondi ko wawata wonde so tawi ko ñawore nde o ñawano taw kadi ganduɗa guila 2020 ñawonde o ñawano taw ko faade banggue caɗele bannoɗe 2010 duuɓi nogas e kaso ko faade banggue kelgol banque BCEAO ɗum woni no yaafedemo hakkude makko e mawɗo leydi ndi ɗum fotano wonde so tawi ko ɗum jeeyi sababu wasde wonde inde makko e liste oɗon électoral to Nigéria armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe jaltini dingiral wolde kene tolno nogas e jeegom harbiyanke jaaɓe iswaba ko cetal maghribien woni cetal al-qaida taweteɓe to maghriba toon to leydi Nigéria ɓe jooɓi pittal mabɓe koye état mo Borno wi biteɗo Moussa Dami o holliti ɗum kono kadi o holliti kene tolno e nogas e joyo jeeɓe siwaba kañumen mbiyama teeɓa kene tolno e temedde joyo e sappo e goho jeeyaɓe siwaba woni siwaba tottiri koye men armi gendi leydi ndi hen temedere capanɗe jeegom e goho ko debbo temedɗiɗo e nogas e goho ko suga capanɗe jeenayo e jeenayo ko gorko ɓen tottiri koye mumen armé gendi leydi ndi to Nigéria keddotoɗen joom ngaalu no feewi biyeteɗo Aliko Dangote hanki waɗi toon fiyande mawde no feewi nde ɗon fiyande yaltini kene tolno
kene tolno e milliarduji nogas koppreje dollar ɗin milliarduji nogas koppreje dollar ko yidde darnude ko yidde ɗin milliarduji nogas koppreje dollar ko yidde darnude raffinerie mawɗo o raffinerie noon ko essence mawɗo no feewi taw kadi essence wonta ngakko e nder nigéria ko taari ɗum kala tawtorama Mohamed Buhari hoorejo leydi gonɗo e ciltirde muɗum ina wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kamɓe fo yasimbe mo Togo e woɗɓe kala ɗum noon hewɓe kolli hen jondam ɗe golle ɗe ganduɗa milliarduji nogas koppreje dollar kene fotta wonde ujunnaji ɗiɗi e temedde joyi hectare taw kadi ganduɗa ko ɗon wonande oɗo hen usine mantiniɗo woni ɗo jogori lumbade gam yaltinde barile muɗum ko fate banggue essence to Afrique du Sud gam teskede colora oɗo saaha ne heewi nder Afrique ɗum ko toon to Cameroun caggal nde ari toon ha yooɓi toon pittali hewɓe ne feewi hande gasani kono hanki o teska ko toon to Afrique du Sud ko colora musɗo ari toon ha jeeyi sababu sappo e joyi fittandu heddi toon to Pretoria ha ganduɗa taw jeeyi sababu ko ndiyam jareteɗam ɓe kolliti ɗam ɗon ndiyama ene manki labde no feewi to leydi Cameroun hôpital mo Yaoundé gollotoɓe toon kala ko fi juuɗe men ɓe kolliti ɓe jooɗima lebbi sappo ɓe keɓani jeɓɗele mabɓe kono ɗo saaha yiddeɓe ko laamu ngu nde wattata haqqillaji mumen faade e mabɓe so wona kay ɗum ɗona kamɓene ɓe dartinta e dara nde tawno heege haɗiɓe gollade to joolam jaɓeri jeeyeten ko toon to Turki sumgoji tijjaɗi dawal ɗimmal nogas jeetati nduɗo hen lewru mai ko wonande garnoɗo tataɓo e dawal gadigal ngal woni biteɗo Sinan Ogan oɗo saha holliti taw to yi Recep Tayyip Erdogan gam wallide ɗum gaga hen lundo ngo woni Kemal o noon erima ɗiɗo hen sumgoji deɗɗal manggal gam folde oɗo hen gorko Erdogan baɗɗo e laamu ken tolno e duuɓi nogas ɗum ko caggal sumgoji dawal gadigal ñande 14 nduɗo lewru dawal ɗimmal jogori wadde ko alet paɗoɗo hen so jomiraɗo haaji leydi Allemagne gouvernement muma holliti e jayde RFI wonande oɗo sami jiiɗi wadde recruté jiiɗi ƴettude yimɓe gollotoɓe e nder leydi mabɓe kono ɗaɓɓade to Brésil ko fate banggue migration ɓe jiiɗi ko ɓen jangguɓe to banggue santé cellal ɓalli beele mbawa gollade yoga e nokkuji ɗum woni ɗaɓɓade Berlin Pakistan jeegomo renannoɓe taw ko campagne ongorinaɓe ko fate banggue gaz ko worɓe joguitiɓe armeji tawiɓe ɗon ɗo ɓe ndenanno oɗon ngal ɗon gollorgal jooɓi pittali mabɓe teno ko ɓireɗo Asfa Badawi kono ɗo sa andaka police udditi hen loskum e wiide jayde AFP journal New York Times ɓe kolliti wonande Grèce riwi walla mbiyen yaltini walla refuli wonande kene wona yimɓe yonɓe no fewi taw ko Afrique naɓe kamɓe wonde rewɓe e worɓe ene hen sukkaɓe kamɓe kala mbaɗa koye camion goto ɓe nawa ha to maayo bedda e bateau nawa banggue Turquie o catal windere tambingal ko fate banggue ɗanle holliti yonnani ɗum hay seeɗa Moscou holliti heeɓi jangoji taw ko jangoji drone taw koye nder région biyeteɗo Belgordon holliti ɗum porte parole mo Moscou nogas ɗiɗi ne jofi nogas tati hanki gañi hen noon yimɓe jeetato kono kadi laamu leydi Moscou ɓe kolliti wonande ɗo saahaɓe darimi hen darde tinde ɓe nderguiti ɓen wonnoɓe ɗiɗon janguji kala ɓe joofi hen peɗeli noon ko keef neli ɓeɗon yimɓe kono kadi laamu leydi keefa holliti wona responsable hay goto to Italie caggal yoolayru mawdu ardu toon ha jeeyi sababu 14 fittandu heddi hen ujunnaje jonde hectare to banggue ndema yaadi hen milliarduji jondi koppereji haalisa boni hen galleji kewɗi jeehi kame otoji kewɗi oɗo saha melani mawɗo leydi ndi woni hoore jagode leydi ndi yaltini temedere million koppereji euro gam wallidde ɓen taweteɓe nder ɗiɗon diwanuji gam teskede caɗele mawɗe teskaɗe ko fate banggue oɗon fannu to banggue fannu yolare ko wona ɗum ko kadi teskede wonande caɗele mawɗe to banggue nguleki arde toon to leydi Italie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kekiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena